Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moneɗo ɓindu jaydele moɗon weltare tan min dañi hande huccide moɗon oɗo aljuma ko wiide on tan aljuma moƴƴo malaɗo ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussa an goto fof salminama inde kono kadi manama yettore serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto fof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw Amadou Moussa bisimilla ma a salmitama no feewi a ñaganama Allah moƴƴere kono hade nder min mbiɗa jogui namdal hol ɓurɗo suude nguleke galle he ɗo e oɗo galle ɗo e galle Pindi TV ine jeeya hen oɗo no wiyete kadi ɓiɗɗo pullo ɓiɗɗo pullo mo suusa kilim ne suusi nguleki mo suusa kilim te omo suusi nguleki mo suusa kilim ne suusi nguleki omo ñaagui duwaw no feewi mbeɗanima o yofto kono ne moƴƴi noon a salminama no feewi kadi a salmitama en calmini denndangal yeeɓiyankoɓe ɗoɓe goni e nder jokli Sénégal ko noonne kadi e nder jokli windere nde kala eɗen mbiyaɓe tan ɗoɓe goni ɗoɓe gondiri nde jaam e kisane nden ko Allah yettotoɓe noon tigui Amadou hande ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeji leydi Sénégal Aissata ne wayno koko yehano ha deƴƴa walla ha yejjita ko kañum tigui arti feñci ɗo e nder leydi men Sénégal woni alhaali mandat tataɓa woni ko wiyete 3e mandat noon tigui wadde Amadou udditir tan ko jayde las tigui nden ɗon jayde ne wayno wi ko ina wona walla wonata ko yiti ko e 3e mandat horeji leydi ndi ɗum ɗon noon jayde wi tan ko mawɗo leydi ndi oɗo saaha na tigui fitta lawol ɗum ɗon noon ko goɗɗi jaaji ne tawe e hello jeeɗiɗi e jayde witede las quotidien kola ɗum kone tawe hen caggal nde Sénégal wonno e ƴewdade beele kay ina daari gam tigui dartade ɓe ganduɗa ɓe ko won buniyankoɓe ko wiyete ko hono simulation to banggue hono terrorisme wonno ko hanki toon to grand théâtre ɗum saabi noon jayde wi ko oɗo saaha hande Sénégal kay ene jogui doole e katande kala gam wawde tigui falade ɓe ganduɗa ɓe ko wat boniyankoɓe jayde enquête ne wayno arti ko yiti haala 3e mandat oɗo saaha mo kalten jayde wi noon ne wayno ko kanɗon haala tigui arti kadi fenci ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum noon tan ndewi tan ko saaha yimɓeɓe kala walla mbiyen yoga yimɓe nana kay pooɗa gam faade e 3e mandat tawi noon kanɗon haala ari kadi ko saaha tigui nde jiiɓor mawɗo teska e nder landa APR Alliance pour la République ɗum ɗon noon jayde ne siftina wonde mawɗo leydi ndi hitan ujunaje sappo e jeeɗiɗi wino wonde ene wawi wadde hunde kala ha heddi ko yewti ko e on ɗon 3e mandat ɗum ɗon noon o yinno wiide walla o wino e on ɗon saaha kay ko yo ɗum noon laaɓ e koye ɓiɓe leydi ndi e kono tan biteɗo ceerno bokum suuti en konnguli so wiide makko kaɗo haala ene wayno tigui ko teyade tigui artirique beele tan eɓe mbawa ƴewdade beele ina wawi wonde walla wawa wonde Déthié Fall kañumne suuti en konnguli so wiide wonde kaɗo haala ne wayno ko ala hoore ko nonne kadi ko ala laaci tegal jayde losko ko jayde libération Yaha Mbaye suuti konngudi on ɗon noon ko tergal e nder landa APR so wiide wonde ɗiɗo konngudi ɗi ganduɗa ɗi kay ko konngudi gukkitaɗi kadi ɗi ngala tigui ha joni mbiyen ɓuural fewde e nder landa APR e wiide makko noon ko addi kay dillere mawde e nder landa mabɓe woni landa mawde leydi ndi ɗum noon o wi tan ko Macky Sall ne wayno handani tigui e oɗo alhaali e wiide makko ko Yaha Mbaye o suuti konngudi noon so wiide wonde so tawi neɗɗo ina joga tigui jorta ene wayno fotani sudde yoga e konngudi ɗum ɗon foti tan ko deƴƴude ɗum woni ko pulaar wiyata sa anda ko kalata ya hewat ko deƴƴata jayde le quotidien waɗo subaka hande ne wayno arti ko e seppo ko ganduɗa ngo hande ma yuɓɓini tawi noon yuɓɓinta ɗum ko gomo wiyetengu ñolanka sababu noon walla mbiyen ɓe jiiɗi kay ha joni ko huccidde walla mbiyen ha joni rewde ɗo wiyete camp pénal ɗo ganduɗa kay ɗon tigui woni ɗo saaha neɗɗo mabɓe o hono biyeteɗo Guy Marius Sagna foof noon ko gam yidde wiide yo accite o yalta tigui e dumbirdu saabi noon jayde wi tan ko oɗo saaha ɓe ganduɗa ko gomu ñolanka holliti koko seppata so tawi heeɓi yamirore e so heɓani hatta koɓe tigui seppoɓe hande toon to camp pénal jayde l'observateur addi jayde groupe Futurs Médias nde ne wayno arti koye décret manam tan kuulal ngal ganduɗa ngal hande ina suuɓo yoga e terɗe ganduɗa ɗe kay jeeya ko e organe contrôle woni tan goomu ganduɗa ngu kañum tigui ina wayno ɗoftoto walla mi rewinto kala ko fate banggue hono ko wiyete OFNAC saabi noon jayde wi ko Macky Sall waɗi bloqué goomu wiyetegu OFNAC woni l'office national mo ganduɗa kay kam tambi kala ko yewti ko e gueɗe ƴewde so tawi mbuñaari ina woodi ma Allah wodani
jani konguɗi jaaji ne tawi e hello tawi ko tati jayde witende l'observateur ko na ɗum ko jayde arti kadi e ko yewti ko e plan de communication woni tan joguiɓe kala ko fati e banggue hono humpito mawɗo leydi ndi ɗum noon jayde wi tan ko oɗo saaha eɓe kay goni e tabal gam tigui webtinande mawɗo leydi ndi ko yewti ko e 3e muɗum mandat ene tawe e hello nayyi e jayde witende l'observateur jayde le soleil jayde nden ɗon ne wayno ari koye simulation to banggue attaque woni tan wadde ƴewde doole muɗum to banggue janguji terrorisme ɗum ɗon wonno ko hanki toon to grand théâtre jayde wi noon ko ene wayno tan oɗon test manam gonɗon ƴewde kay rewi lawol no hannirta ni hayso tawi noon Aissata wonko teska hen seeɗa hanki toon to Zale Centenaire mo ganduɗa on ɗon attaque walla ti mbiyen on ɗon entraînement ɗeɓi tigui addude caɗele mawɗe saabu yimɓe jeeɗiɗo keeɓi hen barmude tawi hen ɗiɗo koko tampi oɗo saha noon tigui Amadou jayde stade quotidien ko ɗon uddatoroɓe ɗumen jayde ƴewɗo subaka hannde gadortoɗen ko Europa League Sénégal naaɓe nayo kañumen mbaɗi qualifié e dawal biyetegal 8e de finale ɗum ɗon noon ina hen damdoy tawi ni marque bi ko noonne kadi Papa Abou Cissé ina hen kadi marque bi baɗɗo fayida ɗum ɗon noon ina hen kadi hono Housseynou Ba ɓe ganduɗa ɓeɗen ɗiɗo kala kay tawi ko Olympiakos pettata ɓe kadi walla mbiyen ɓe mbaɗi ko wiyete ko hono exploit manam tan ɓe mbaɗi ko mantini sababude mabɓe éliminde hono kippo biyeteɗo Arsenal mo Pierre-Emerick Aubameyang kono ɗum ko Sénégal Guinée Bissau ko kippo ngendu leydi men Sénégal hollitam wonde ko wone poste ji kadi ɗi ganduɗa hannde ina kay mbiyen goni e yaaha garta ɗum ɗon noon jayde arti hen seko koyate ene wayno oɗo saaha kañum tan goto manam anda kay ma daro e ko wiyete ko hono défense ko noonne kadi Saliou Ciss e Racine Coly kamɓe kala oɗo saaha ina joga sikki hol poɗɗo nangude sengo banggue nano woni gauche Ismaïla Sarr mo ganduɗa ko Keita Baldé kañumen kala oɗo saaha hol ene namda hol poɗɗo ƴettude sengo droite woni ko wiyete excentré droit ko noonne kadi omo ganduɗa ko Mbaye Nia kañumne kadi ina tan ɗamina so renaki ma foɗodiri on ɗon poste mo ganduɗa koto banggue attaquant hono Habibou Diallo wondude e hono biteɗo Diédhiou kono ɗum ko ina tawe hen konguɗi goɗɗi biteɗo Martin Braithwaite mo ganduɗa ko attaquant Danemark najo petto toon to Barcelone e wiide makko konguɗi makko sen defti hen so tawi kay football wonno ko diine ina wayno ko Lionel Messi tigui wonata Allah hono on ɗon football e wiide makko kono ɗum ko noon ina tawe hen kadi hono 4e carton jaune mo ganduɗa ko biteɗo 4e carton rouge jafoɗon biteɗo hono Sergio Ramos non ko to banggue Ligue des Champions kono tan o heeɓi to banggue carrière makko tolni e 26 carton rouge kanko Sergio Ramos noon omo jeeya e fettoɓe ɓurɓe kay hokkede carton rouge to banggue histoire football ko ɗum wonno ko ɓurno tengtude e robinet men jayde noon tigui Amadou ko jayde stade uddata roɓindu jayndeli meɗen hande noon jayde l'observateur e banggal men gongal woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo hande waɗi yewtere e Abdoulaye Wade noon mo jiidani e maître Abdoulaye Wade tigui gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal oɗo awdo aɗa andi ɗeɗo balɗe won vidéo baɗowo circulé ina hollita yette mo mbarodi taktakri ngappi junggo muɗum ɗum ɗon noon Amadou wani ko ganduɗa yette addi coow kewɗo ɗum noon kewiɗo tan e ɗo ganduɗa kañum woni parc an kanko oɗo noon Abdoulaye Wade mataw tan o ɓooyi wondude ndiɗo mbarodi walla mbiyen so ene wawi wiyede kamɓe neehi mbarodi ndi ɗum noon saabi mo o wi ko e wiite makko o fijjannoye mbarodi ndi ha saabi mbarodi ndi foodi junggo makko ngati ɗum noon o arti kadi amude caɗele ganduɗa ɓe dañi ɗum eɓe jogui ɗum toon e nder parc an o saabu sa ƴeewi hande ko accident de travail ko heeɓimo ko o te o wi gila ɗum heeɓimo ha joni ko kanko safrata hoore makko banggal gongal ne woni omo ganduɗa kanko woni colonel Baydega Ba gonɗo directeur des eaux et forêts o wi ko oɗo kay gorkajo biyeteɗo Abdoulaye Wade ine wawi riwede e liggey muɗum Amadou ko ari foof Aissata mbarodi anda gajate ɗum ko goho saabu mbarodi ko kullel ne wayno wonan neɗɗo ni ala hakkille wawde fijjude e neɗɗo c'est vrai hayso tawi ko kamɓe neehi ɗum guila ne famɗi mbeɗa andi haala mo ko heew ko nan hen wiide wonde kamɓe walla colonel Baydy Ba e hoore muɗum arti hen wiide wonde kamɓe ɗiɗo neehidi kanko e goɗɗo ɓe neehi ɗum ha guila ne famɗi ha ɓe guitta ɗum toon mbaɗa ɗum e case donc noon somi jumani kadi ndiɗo mbarodi elle kayri feeño e clip mo ganduɗa o ko Coumba Gawlo Seck hay sono tawi ko mbarodi wowdi yimɓe kono kam mbarodi anda gajade haalde kadi wonde wukkidemo konguɗi ɗi ganduɗa ɗi fewde e gueɗe golle mabɓe toon ɗe ganduɗa ɗe vraiment
nde lirden article o nden koye meɗen ɗum hamnima en seeɗa ko wano wonde fof hay so tawi mo jogonno riwede walla gueɗe goɗɗe kam en tout cas so tawi neɗɗo gañimi e gollal muɗum ne foti toppitede ne foti safrede kono e wiide makko ko kanko ko jogui ko to banggue moyen ji ko noonne kadi e to banggue yimɓe ganduɗa ɓe ko manam ko fellitɓe woni jomen yimɓe tan fellitɓe jomen jawden kañumen ne wayno cafrotama oɗo saaha ɗum ɗon noon hay so tawi colonel Baydy Ba addi hen konngudi so wiide wonde ne wayno ko fijirde makko rewi ɗo on e gueɗe baɗe noon foof kam no wawno wade mbiɗa sikki wonko fonno waɗede Aissata ha haljite e on saaha ko foti ko rewde dow makko to banggue kuule e on tuma o wawa rewnede tawi wona hono ni noon tigui Amadou koko waɗi fayida kalɗa ɗo saabu aɗa andi ko wayni hande sa yi Chine coronavirus o hande naate leydi ndi ko neɗɗo haalde caɗele ƴette soke saabu docteur Eba Adiɓe haalde mbi ko jiko wona ko fayi ɗum moƴƴi ɓen ko nanggaɓe coka e banggal coronavirus o hande a yi sarima e aduna foof ɓurtiɓe juuɗe ɗum ɗon noon so neɗɗo ne haala caɗele ganduɗa ko caɗele ɗo liggoto saabu neɗɗo ɗo liggoto so dañi caɗele ina foti haalde ɗum ne foti réglede saabu hande yoɓede ko tolne ujunnaje 12 hande e joom galle ne muusi te ɓe o wi ko aɓe keɓatno ni ko tolne ujunnaje 18 kono joni ene tolne duuɓi nayyi ɓe keɓata tan ko ujunnaje 12 ɗum noon ina jeeya ko tagui aɓe hewɓe mabɓe ina itta ko cukalide wiyete leeɓi baroɗe ina yeeya ɗum saabu wonɓe ganda ina kutoro ko way noon ɗum noon saabi kamɓe eɓe mbaɗa ko way noon ɗum ɗon fof sinno eɓe gonno e condition ji moƴƴi tan ko wayni mataw maɓe ndento ɗum no fewi min jinnomi so tawi ɗi ko goɗɗi o haayi o haala exactement kono kanko o wi wonde ko fijanno e mbaroɗi ndi Aissata ko kalaɗo hen ko ene jaari jumpude no fewi saabu gonga so tawi neɗɗon liggo e golle ne wayno ko yoɓete ko heewani kala ko mbawɗa waɗat pour wawde wurde hen beele o wona biyaɗo adanam lebol naggam ɓaade kanko omo ɓadi mbarodi ɗum foof nan ɗon kono ene moƴƴuno so tawi ɗum ne wonno o haala hen kono ko wawno waade foof Aissata gueɗe golle ɗe minne kadi hen gueɗel gotel mbiɗa joofomo feɗen kanko Abdoulaye Wadde oɗo woni gañiɗo o mbiɗa sikki mo fonno haalde ɗum ko adi accident oɗo saabu koɓe mbiyata ko hirande fewjete ko jamma walla ñamate ko jamma kono kam en tout cas fewjete ko ñalawma yimɓe fonno vraiment haalde ko adi ɗeɗo caɗele ne mbaɗa par ce que ɗo joni mbiɗa andi ma wonama mettilaɓe ɗiɗi te ko poɗɗo riwede ɗum ko goho ɗiɗi kadi ko fonno ko hebde to banggue e manam safara to banggue accident de travail o ene gasa o wasa ɗum hebde kono no wawno waade foof golle so tawi wonno mbayi neɗɗo ne foti haalde ɗum haalde kadi e maniére mo ganduɗa no yimɓe pamirta beele janggo e jaam ene wawa fewne ene wawa hiɓɓitede o wasa kadi woɓɓe wonɓe toon ɓe mbasa dañde caɗele mbaɗe noon noon tigui Amadou hirande ko jamma kono fewjete ko ñalawma ɗon tigui uddeten roɓindu jaydeli meɗen tottude aadi bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe fulfulde wonɓe aduna o foof aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banimum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heeɗanno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama